aywa assalamu alaikum bandira meden jewo Pinal TV on fu calminama sanne e jammoji modon lamdama hanno bowirni yewtere meden wietende humpitinde e yaltore altinere fu e do Pinal TV e 21h ya 22h o noddude baale politique e tawti association ngaji e ngarangaji do den kabaru balde e kabaru e leydi ndi seeda hande eden noddi sakirabe meden gundi bari e tawti hanko Fatmata Boli gundi bari assalamu alaikum mada e do Pinal TV. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gundi modon alhamdulillah baswa alhamdulillah bismillah mar Fatmata Boli assalamu alaikum. Wa alaikum salam arselli wondi ben alhamdulillah aywa e gundi bari e oto gundi bari jeya e do walde ndey woni ko gundi bari wari homi woni gundi bari min mi jeya tende ana ley laamu ñafunke e commune Soɓɓundu miɗo ley walde Pinal Pulaku nde goto e tawaɗo e les porte parole ngaji Pinal Pulaku ni woni alhaali am e fadde meɗen woɗɗade gollowo e ley Pinal TV mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe fof e jowtiɗo e lamde ko jammuɗo aywa min beltigi hen sanne Boli aywa bisimilla homi woni Boli hoto Boli jeeya yo Boli aɗa jeeya lam Bankas je sene jar sene Bankas membre le Pinal e poste homi woni ko gadda occupé e Pinal culture maɓɓe e trésorier maɓɓe fu mi waɗi occupé marude kalisi naata e culture ko fina tawa daranade fina tawa aywa min beltigi hen sanne aywa gundi bari e do walde Pinal Pulaku woni ko gardo hande Pinal Pulaku le hende joƴƴina ko saabi ɓamɗo inde wiyetende Pinal nde hono inde Pinal nde warti e Pinal Pulaku ko wawi wi'ede joƴƴinama e 2016 nde woni ko walde Pinal Pulaku nde sosa sabi nde heɓi ɗereji mayre ko hollata ene wawi gollude e ley leydi meɗen Mali ndi e Pinal Pulaku e konde sosira lamdiɗa de ko waddi inde Pinal inde nde ɗum ka yimɓe tan kokkodiri hakkillaji dow muɗum en fa kawrinde waɗe Pinal e Pinal yo fulfulde noon findinde ɓiɓɓe fulɓe ɗum woni sababu mo inde Pinal nde aywa Boli e hanno gundi wiri ni walde nde jogui e récépissé oɗon jogui ko wiyete carte de membre ɗum le inchallah mene jogui carte de membre mene jogui bureau no joyna feere muɗum non carte ngaji aysa neɗɗo yiɗi natude walde Pinal hono natirta Pinal tan yiɗi nadde walde Pinal a foɗa fay ami ma won carte ngaji ami carte de membre cartal fu temeɗe ɗiɗi baka cotisation muɗum wala par ce que minen yimɓe Pinal min hollidiri rentene ene golliden ɓuuri yaade ndaare nokku goɗɗo ɓeyden eko meɗe e walde Pinal ndele e wo onon tan fulɓe tan na singaji ɗi fof ana jilli e ley Pinal Pulaku hande sukaɓe fulɓe ni waɗi e muɗum tafon e gundi bari e wartude e maɗa walde Pinal nde Bamako ɗo tan nde susina na ine woni e ley e région ngaji meɗen ɗi wakkati mo gonɗen hande wakkati gonɗen hande o Bamako ɗo Pinal ɓuuri sembe jono wakkatiji gaɗino wiyama Pinal Bagna Gara ana woduno jono nden ɗon heddake hande e hande Pinal e ley Bamako ni woni aywa e gundi bari ko Pinal joƴƴina warde hande golleji kuɗe ko ɗum woni ko Pinal golli ko mbawɗa firtande en seeɗa e golleji ko Pinal golli e Pinal golli e banggal wallude sukaɓe no jenguirta e ɗum woni sodade ɗum e kaake e yimɓe hasingimɓe naɓe bawɗe muɗum e kewtata hokkoyde ɗum en e sa hokki lawol so nokkuji ana mbawi limtanede mbiɗa wawi limtandema hen e nokkuji seeɗa de Pinal yettini golle muɗum bisimillah e tingole ana hen en tingole ana ley laamu hakkude ɗo e Ségu nene ma anda ɗo laamu lala Kulikoro laamoto toon en na Ségu laamoto toon ema anda hakkude ɗo e Ségu ni ɗum laatoto tingol e Pinal yeehi toon en laabi kewɗi ko yettoto laabi tati en e ley hitande yaade hitande
yaade hokkoyde ɓe kaake kala koɓe kasingini e muɗum jangguirɗe fou yaade hokkoyde ɗum so ɗum ɗon iwi hen e banggal dépilacé en e wari ko sakiti ko pinal waɗi en hinne bawɗe muɗum seeɗa ɗo mbawɗe wiide adoriɗ en e banggal dépilacé en galbal ñamana e dépilacé en adiɓe warde toon ɓe pinal laati neɗɗo aranɗejo yaade walloyde e pinal iwi toon hono hande sakike meɗen goto saki sekuɓe meɗen Harouna Sankara yeehi toon wona yidde endude neɗɗo joni ka hollude mande nde pinal yeehi e muɗum nde so ɗum ɗon iwi hen en won sakiraɓe meɗen gaɗi dépilacé e Sofara keƴaɗe meɗen pinal tawama Sofara ñande nden noddi ene haalani haali o pinal hawrini ɗo hinne jawdi seeɗa neldima kanko o hokki ɗo neldeni image ji muɗum so ɗum ɗon iwi hen fa hande e galbal 30 métre ɗo pinal waɗi hen hinne ko wawi adal fof ko pinal waɗi toon en nde dépilacé e gaari galbal 30 métre ɗon noddago hono noddude yimɓeɓe ɓe gaari wala koɓe jogui ɓe ribbaɓe e nokkuje mabɓe woɓɓe worɓe muɗum e machine mbina ko nandi e muɗum e sukaɓe ko nandi e muɗum fou e pinal andani ɗum adi yaade waɗi noddago fewtude e leydi meɗen Mali ndi fou yimɓe ɓeeto fou noti ko wana pulako tan noti on wakkati e pinal waɗi ɗum e leyɗon fa joni pinal ɓamino ɗon sukaɓe hiɓɓuɓe e ana yoɓa jenguinowo ana jenguinaɓe e pinal waɗi ɗum kala ko golle ko wawi tawede ko waɗi toon en fou pinal ana tawa hen pinal e hoore muɗum meeɗi hawrinde wakkatiji kadduleje en ko nandi e muɗum en jeehi dokkoyi wana nde wootere ɗum woni ɗo galbal 30 métre ɗo e so ñiwi ɗon fa hande e sen jeehi seenu to du pinal waɗi hinne ko wawi hen e banggal dépilacé en ɓe e pinal walloyiɓe laabi kewɗi e hinne alqadara bawɗe muɗum e fulɓe mbiya haalaji muɗum en ñiiwa e colla muɗum wojoro du e colle muɗum homo fou bawɗe muɗum ɗo woni ko gollirta e pinal walliɓe wawi laabi kewɗi fe ko sakitoto joni korka ɓettika ka pinal wayri toon en yeehi taƴori toon horhorde gajude e sakiraɓe meɗen ɓe holliɓe ɓe fou en gotum en fou en hakkille goto en fou en anniya goto e ɗum alhaali pinal e wartude e maɗa Boli coɓoto caggal seeɗa hande wakkati mo gonɗen omo woni ardiɗo pinal Bougari Cissé Bougari Cissé hanko woni président pinal aywa sa ɗum ƴaɓɓike e Boli an woni keƴaɗe e marowo jawdi pinal hoto jawdi muɗum iwata hoto keɓe pinal iwata keɓe pinal jaati le pinal jaati iwata le ɓiɓɓe pinal jaati ngo pinal jaati mais mi warta déplacé mi ñamomi fi goto e amin minen jaati minen rentinta kalisiji amin e wakkati mo gonɗen hande est ce que oɗum gondi e partenaire e association ngaji goɗɗina e ONG ngaji aywa e an woni kumaniɗo e fina tawa ko pinal jooɗi warde hande est ce que hana fina tawa en wonko gaɗɗo hana golle fina tawa en hono golle fina tawa en association ngaji waroje amin so umminike wadde hono joka association ngaji koyro boloɓe en yaade ɗum ɗo ngaji so ɓen waɗa fête maɓɓe yitima wuure en honni e bandum ɗo foɗa fayi amin hunde fof o naayi e banggal fina tawaji fulɓe minen humanto minen daranto e Gondi Bari e caggal jande école e fina tawa e wallu déplacé est ce que wonɗo toɓɓere nde pinal e dari e muɗum par ce que volet éducation volet et culture est ce que volet goɗɗo wonmo pinal gollata e dow muɗum won bisimilla banggal cellal pinal dariki hen en eɗen mbawi wiide sewnu ɓe taƴodiri jawdi wakkati goto waɗi ɓe noddi sakiraɓe mabɓe ɗum woni sukaɓe ana golla dow hayre to ana wiye jeunesse d'habital e kamɓe gaddi o golle e ɓe noddi docteur en ɓe coodi leɗɗe kala tawaɗo e toon en wakkati muɗum o ley sitti seenu o fou e reeɓe hen e worɓe hen e fikkaɓe e hokkaɓe poɗɗe e pinal waɗi ɗum ɗon
lore mbawi ɗo ɗon doga e dow volet santé ɗum d' accord e so ɗum ƴaɓɓi ke boli hunde fof ko neɗɗo gollata a tawan aɗa heɓa caɗele maintenant ko puɗɗuɗon golle warde hannde caɗele ɗe woni ɗo keɗɗon ko mbawɗa firtande en seeɗa caɗele bangal cotisation tiiɗanda bangal rentinde kaalisi par ce que yimɓe hewɓe wonto yoɓata carte yimɓe yogaɓe ɗum wonto yoɓata cotisation muɗum e wakkati hay hunde le golle lo on wawa yaade so wala ko jogi ɗon ɗum fon mine jogui ɗen caɗele sa selli ɗum tan woni caɗele mum caggal muɗum ngala caɗele goɗɗe ɗe aywa Gundi Bari wonko mbawɗa ɓeydude e ko boli wi ɗum no boli tiiɗallaji no boli wiiri no tiiɗala goɗɗo en jogaki hen ene e ley pinal sinano o wiiri noon e banggal yimɓe ɓe joɓata carte so noddago waɗi woɓɓe joɓata en ko nandi e muɗum ka kadi jaggiten yoɓoɓe ɓe sakiraɓe meɗen tawaɓe e ley baale meɗen WhatsApp ɓe eɗen barkinaɓe sanne sanne kamɓe e tinnare eɓe tinni saabi kala nde noddago waɗi fou e yimɓe ana hen ana waɗoɓe ko mbawi e taganguel adama yewtata ko wawi ko tan nam ok aywa e Gundi Bari hana ko tubaku mbiyata plan d' action est ce que oɗon jogui plan d' action ɗum woni le hitande ɗum woni komin anni wadde ɗum e ɗum woni komin anni wadde hitande wari e timmoɗe hitande kande wari e timmoɗe ɗo gonɗen joni ɗo e annandi hono wakkati bureau o hiɓɓi kadi omo hani waylitede ɗum woni hoorejo keso joƴƴino so hoorejo keso joƴƴinama fou nden yimɓe kamɓe tawa ana gara gollude hitande ko watte na ko haalete dow muɗum ko ana keeƴe e joni mandat bureau o woɗɗa hiɓɓude joni golle mo pinal nam aywa e boli wartude e maɗa e wakkati mo gonɗen hannde o surtout o memi toɓɓere jande école maintenant ko saabi so cuɓiɗon gattuɗon sembe moɗon e jande école mon par ce que min daari ko feewi ko waɗini fulɓe jangata no fanɗi e jaɓata suka maɓɓe janga ko du coup joni so min daari mi rentini min walliɓe no ɓe jangira yogaɓe tan yiiɗi wala moyen yogaɓe ɗo yiiɗa moyen so on waɗi ɗum encouragé fou na natale hen ko min yiiɗi vraiment daro suka fulɓe fo ana janga debbo e gorko e jande ndele e dow jande école tan woni ko dogotanna oɗon doga dow jandeji goɗɗi ɗi hana jande ɗengal en kañum jande Qur'ana e ko nandi e muɗum no doga e jandeji ɗi fo Qur'ana woni hen madrasa par ce que activité mo min sakiti wadde o hokkude sukaɓe jangoɓe ɗum mino micco suuɗi madrasa min waɗi montugula araway walla jandeji ɗi fof oɗo ballodirema e Gundi Bari e wakkati mo gonɗen hande o e en tasike pinal ana waɗi imma daraji sanne no sukaɓe mbawiri jangude e wakkati mo gonɗen hande ole école ɓarike uttede imma daraji ko ɗum woni jogi ɗon imma daraji ɗi pinal jogui hande ɗi e wakkati jande fuɗɗugol muɗum wari pinal ana jogui e ley sittingaji ɗi e homo fou lamde hoɗum hasinginta e muɗum e ley kaake jenguinirɗe kala ko tawa pinal ana wawi hokkudeɓe fou hokkaɓe hono no wowi warrude e sittingaji ɗi noon aywa e boli wonko mbawɗa ɓeydude dow ko Gundi wi ɗum bisimilla min waɗi joni min wondi jaati e sikidirde fa min darano mi sodira kittiŋaji wonno guineji janguirɗe fa hawre uttigol école jaati jaati min yaara le sittiŋaji ɗi mais hikka min jiiɗa hadde e min waɗa site goto ma ɗum ɗo min waɗa sittiŋaji ono won ɗi bamgo e piilol mum ɗi fo ɗum le min hasingini e somme mawɗo sanne sanne oɗon kasintini e balligu bawɗo fo walla on sawo jawdi sawo kaake janguirde école sawo dewte e ko nandi e muɗum fa yotta e kadle par ce que sukaɓe an yiiɗi so ane janggoya heɓa ko ɓorno on ɗum fa yotta e kadle goto kala ko wowɗo e ɗum le e boli e sittingaji ɗi fo ɗo jangge wonna na sittingaji seeɗa seeɗa woni ɗo janguete woni sittingaji ɗi fo ɗum andanimi ɗo ka fo ɗo jangge
kulle han jangoɓe le sittingaji ɓe ɓe on gatto imma daraji no mbawiri heɓirde guineji aywa Gundi Bari ɗo nodda ngoy woni ko joguiɗa e fewtude e ɓiɓɓe leydi Mali e fewtude e pulaku ɗo noddango joguiɗen fewtude ɓe ɓiɓɓe Mali e ɓiɓɓe leydi meɗen ndi fo na ɓiɓɓe fulɓe wiyete golle on en fuu en potu hen en fuu en potu hen en nenno pullo so fiyama wala fof ko yaltata hen e sina pullo ƴeewen sakiraɓe meɗen ɓe gattenen ɓe hakkille hinne alqadara no mbawɗen foof ballen ɓe kala ko tawiyaɓe kasiginta e muɗum foof eɗen mbawi wallirde ɓe ɗum en daranamɓe so en mbawa du en daran yimɓe wawɓe tawi ana mbawi wadde on golle balliraɓe hono koɓe kasigui e muɗum ko aywa andu noddangoy woni ko joguiɗa e fewtude e inniraɓe meɗen kañum e bandiraɓe meɗen rewɓe par ce que sa a nani sukana janggo fou o rewɓe woni ko jaaɓi hono inniraɓe no noddi inniraɓe ɓe acca vraiment ɓiɓɓe men rewɓe jangga surtout ɓiɓɓe men rewɓe jangga par ce que enen pulaar ka enen debbo ka wona e jangde fe histaki wona ɗo diina ɗo wona ɗo ɗum ɗo ɗo en nanodde ɓe acca ɓiɓɓe men rewɓe jangguinaneɓe ɓe faama ko adunaaru ndu wonji joni sababu jangga ko nam majjuɗo ni wayɗa aywa e sakiraɓe ɗo on ɗo jaltirten e toɓɓere kabaru pinal pulaku e naaten e kabaru leydi meɗen ndi seeɗa surtout actualité ko tubakou mbiyata actualité ko woni e wadde e wakkati mo gonɗen hannde o e Gundi Bari wakkati meɗen mo gonɗen hannde o eɗe andi wala fu dulluɗo e tampiri leydi Mali ndi surtout e rafi ndena ko aywa Gundi Bari maintenant ko ɗum woni yiyande maɗa an ɗo jaam e deƴere wawi wartirde e leydi meɗen ndi monsieur Bari fadde meɗen warde e toɓɓere maɗa nde miɗo joguino toɓɓe ɗiɗi ɗe jimmi haalde bisimillah noddago du fewtude e ɓiɓɓe fulɓe fou noddago du fewtude e Mali fou sitti seenu o ɓe mbi eɓe kasingini e guure hande ɓe mbidu eɓe kasingini e cafaji ɗum sittu seenu o nelal muɗum fa hande sittu ana wara inchallah falajana falaja 30 métres ɓe ɗum mbi ana kasingini e guure ɓe mbi eɓe jogui du kaake jenguirɗe ka eɓe kaaja jenguinowo woni ko kamɓe ɓe jogaki e guure o kañum e banggal jenguinowo ɗum woni message mabɓe kamɓe nam aywa bisimilla e kabaru jaam e deƴere no wawi wartirde e leydi meɗen ndi kabaru jaam e deƴere e leydi meɗen ndi haɓotoɓe ɓe eɗen ñaaguiɓe ɓe foof ɓe tinno ɓe daara ɓe kalda ɓe kawra du enen ni caggal Allah caggal mabɓe gonɗen wala ko mbawɗen wadde wala ko mbawɗen wiide sina noɓe gaari joni eɗen jiiɗi jaam sanne noɓe mbawri foof ɓe daara ɓe kalda ɓe kawra basi wala fof ko nafata kawɗo e kawaɗo fof nimse wodani ɗum e Boli ko ɗum mbawɗa ɓeydude e ko Gundi ko kono e jaam wala Allah waɗi kono e jaam wala en ɗo tan Allah waddu jaam ya rabbi Allah aywa bandiraɓe meɗen ƴeewa Pinal TV aywa e Gundi Bari ko ɗum woni noddango on kon joguiɗa e fewtude e ɓiɓɓe leydi wakkati meɗen mo kokkade wakkati ko andara yottade noddale ɗiɗi noddango noddete ɓiɓɓe leydi ndi fa hande ɓe tinnoɓe gattadira kamɓe jeyda bopodiral e nokkuji nenno ɓe tinnoɓe jooɗoɗo ɓe kalda ɓe kalda ɗum woni ko jiɗan e leydi ndi jaam woni ko dareten ɗum yo noddago meɗen aywa sakiraɓe e jaafo ɗon fa sanne e yewtere meɗen nde ɗo on ɗo kaddeten e mayre e mbiyan jomiraɗo so subahana hollu en e altinere warore e yeeso meɗen